Jooni ɗo sendi ha on, andi hano woodi ha, hi, ho e he. H on. So inni ha tun, ha tun ko wano e Pulaar ni, so inni ha, ha goɗɗum. Koko yilti e ko waɗata, hara no mari ka haaɗata. Ko haaɗi no haaɗi. Hiɗen mari haala, hiɗen mari hawa, hiɗen mari haako, hiɗen mari haaju, hiɗen mari hari, hiɗen mari haɓi, hiɗen mari haɓɓi, hiɗen mari hatti, hiɗen mari haɗɗi, haɗɗugol goɗɗum, haɗɗugol goɗɗo, wargol goɗɗum, ainsi de suite. Donc, ha on ko yilti e goɗɗum, ko woni e waɗde, yaa no woodi ha goɗɗum waɗa. Voilà, ko ɗum ɓe en français jusqu'à. Ha on koye comme friction, c'est-à-dire que comme luutondiral o démarrirta. Si a inni haani, koko doit waɗde, koko jari yo wonu quoi, koko tawata si waɗa, si wonaali, haray no woodi ko manki. Si a inni goɗɗo, par exemple, o haari, c'est-à-dire que ko ñaamuɗo haa reedu makko ndu, par exemple, heewi. Donc, on anndi ko huunde fuɗɗiinde, yahoore haa, yahoore haa ka haaɗata ɗon ko, en fait. Voilà. Donc, haa on ko idée, activité, ko yilti e goɗɗum, ko notion, idée, ko woni e évolude, haa ka daroto ɗum ko, en fait. C'est-à-dire que on progression ɗum, ko on idée ɗum woni haa. Jooni, si en inni hi, hi on ɗo. Hi on, hiɗen mari hiiri, hiɗen mari hirugol, hiɗen mari hittugol, hiɗen mari hisugol, hisi, hiɗen mari hiikugol, hiɗen mari innugol hina, hina, ko jooni har na ɗum ɗo, inna hina ɗum ɗo, par exemple. Hiɗen mari hito, hiɗen mari innugol hino, hino fii hollirgol ko wona wolede fii mum kon. Hi on ko yilti e ko woni e waɗirde de l'intérieur. Hi on no woni opposé e haa on, dans le sens où haa on koko woni e waɗde en direction de dessus, ma ɗum à l'extérieur. Hi on koko iwri nder. Ko man ko woni e waɗirde nder, en fait. Par ce que sa inni hito, ko hito, hito. Sa inni hiɓɓi, hiɓɓi koko soki, koko tata no soki ni. Donc, ko source hi on, par ce que ɓi ko source on, ka iwri ɗon, ko soki, andi wano haa on haɓɓi, ma ɗum haɓi. On andi i on, par exemple, si voyelle on pooɗike, ko idée de continuité jonnata. Idée ko waɗata répétitivement, hara no jokkondiri. Ko ɗum woni on pooɗugol voyelle on. Andi, sa inni ɓi e ɓi. Donc, ko, mais ɓi on ko source on renvoyé. Hi, hiɓɓi. Jooni, ɗon hara, c'est-à-dire ko huunde tata hinde soki. En fait, ko intérieur on. Sa inni hiirugol ni, par exemple. Kaka mo on hiɗon hiirude. Ko nder. O yii. Sa inni goɗɗo no hisi, hisugol hino yilti e tawde hiɗa ka maani, par exemple. Ko ɗo hinte hiɗa hisi, ma ɗum ka wonɗa contrôle de, c'est-à-dire que hiɗa e nder environnement, tata ko nder, a no mari idée d'intérieur, parce que hiɗa contrôle environnement ma on. A wona ka tata a mara contrôle on. Hi on ko activité watto à part de l'intérieur. Par exemple, sa inni goɗɗum no hitti, c'est-à-dire que goɗɗum tata ka won ɗon nanti inde haa ka yaasi, par exemple, tiiɗi. Mais haray ka hi o won ton kaka ko à part de l'intérieur. O andi no o H ɗo, en fait, ko complexe, parce que ka wano égyptien en ɓe marno die mo ɓe inta die ha. Kamɓe aɓe considère ɗum ɗo ko inde joomiraawo ni, en fait. H on. Min mi tanƴini H on tun ko yilti e ko yaari e relation ma communication. Wano ciifoy ɗiɗo, anndi H on ko ciifoy ɗiɗoy jogindiri koy. Kon communication ɗon, en gros, idée ji ɗi. Mais hi on ko hi on, ha on e ho on ko certes ɗiɗi, en fait, ko voyelle ji ɗi. Mais ɗum ɗon H on hari ko considéré comme une divinité wano Égypte antique. Ko ɗum waɗi tawi ko très complexe expliquegol. Donc hi on ko activité ko watta, immorde ko hunde nde haray ko yiltinde ko watta e nder goɗɗum. Sa inni ho, ho on hiɗe mari hoore, hiɗe mari hoggo, hiɗe mari hottugol, hiɗe mari hootugol, hiɗe mari howugol, hiɗe mari hoolagol, hiɗe mari hoddugol, hiɗe mari hokkugol, hiɗe mari hoɓugol, hiɗe mari hoɓi. Ho on ko en rapport avec ko woni en surface kon. C'est-à-dire que andi hoɓugol ni ko woni ko carapace on, ko woni dow kon wonɗa ittude. Hoɓɓi. Donc on ho ɗon source makko on ka surface en fait. C'est-à-dire que no wawa sa inni ɗo ko cercle, hi on ko nder woni, ha on ko ha ka frontière. Maintenant ho on ko hoore frontière on en fait, si on veut. Wano ni tawi ni hoggo, andi hoggo ko entouré, ko waɗi keerol goɗɗum. Sa inni hoɗugol, andi ko e nder goɗɗum won hoɗuɗa, haray ko à l'intérieur de goɗɗum. Sa inni hootugol, haray ɗa yiltitade, e wano kamani. Ho on ko en rapport avec ko konti contrôle, sata ko mais de immorde hara konti darta de l'extérieur. Ho on noon e he on hino kañum kadi no waɗi opposé. Ando noon déjà kadi so ƴetti ɗo par exemple wano hori, so inni haari, hoori, haari e hoori, haari, c'est-à-dire a ñaami, a welaka, hoori, a ala ñaamude. So inni he on, hiɗe mari heɓɓitagol, hiɗe mari hekkugol, hiɗe mari hersa, hiɗe mari hejjugol, hiɗe mari hettugol, hiɗe mari hewtugol nokku goo, hiɗe mari hellagol, hiɗe mari heddagol, hiɗe mari heccugol. Jooni, par exemple, sa inni lan hecci goɗɗo, e ngol kaakol ɗo no hecciɗi. Jooni, he on, kanko ko opposé avec ho on. He on ko notion ji de relation ma ɗum activité avec une tierce. Parce que sa inni, par exemple, heɓugol, ko le gain, ko kon tigi heɓata. Ko avec relation avec quelqu'un d'autre. Sa inni hejjugol, ko hejjugol ko wondugol e goɗɗum, e goɗɗo goo, ma ɗum goɗɗum goo. Sa inni wano hendu, hendu andi ko wifata, hendu ko woni à l'extérieur. Jooni andi o mo on ɗo ko en rapport avec ko kon tigi tata hara no huuɓiti quoi. He on noon ko en rapport avec quelque chose qui sort du cadre du contrôle. Ko quelque chose qui échappe au contrôle en fait. Donc quelque part, no wawi ko tata ko on tigi sibisata. Parce que ni hersugol ni. Ani so ƴetti ɗo noon wano, par exemple, o ni haɓugol, haɓu. Sey ni hoɓugol, sey ni heɓugol, sey ni hiɓɓugol. Ɗum ɗo fof ko ɓi, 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 ɓi. Mais hito ko sertiniɗi ko ha, he, ho, hi. Jooni noon, hito hum be mo, ɗon mo be adda e idée ji ko joggi. Andi haalaaji ɗi no waɗirten ɗo ni, ko ni Égyptien ɓe ɓen kañum tigi windirayno haalaaji mum ni, o Égypte antique. Ko ɗum kamɓe ɓe desinayno. Par exemple, si ɓe desina wano koyngal, ɓe desina wano junngo, mais hara junngo ngo ɓe desini ngo, ina woodi idée ji ko jogondiri e kun dessin hun ɗon. Mais ina no windirten ɗo ni hannde. Innugol sa windi ɗo, ɗum ɗo, ko ɗum ɗo, kon ɗo tun firi. E nder dessin égyptien ancien gootum, no waawi winndede deftere few. Kono hara no woodi toon ko ɓenta idée ji jogondirɗi e ɗum ɗon ɗi. Awa, enen kadi haala men kan kono wanno o haa ɗo, dans l'Égypte antique ko divinité nun, en fait. O yii. Jooni haa on luutondiri e hi on, ho on luutondiri e he on. Mais mo be no mari idée ji ko constructif. Oɗo ko idée plus de l'extérieur, de hors de contrôle. Oɗo ko plus idée de contrôle. Oɗo ko à l'extérieur, ɗo ko vers l'intérieur. H on ɗum ko yilti e rapport humain. ma ɗum activité de vie en fait.